no wiyete su dimo ambi heedi su wujji jotam no wiyete haya ho ko weli dumura ko do so hodama noddi gelaji abdullahi do so hodama noddi bamu miskinbe do so hodama noddi kodda jariya ara soonta ko ñeñbe na gara ganda bismo da so dimo wi wonde yalla serna beedo ñeñbe wona ñeñbe hudi hudi ko hore mo Thank you.